تعالى الله ربي ذي المجيد يزيد كرام شيخا بسعيد تعالى الله ربي ذي المجيد يزيد كرام شيخا بسعيد يجو من بيد طوال ما حبيبا انقول ما محمد بسعيد جو كل داني جو ترد داني جو برد yo Allah yaafo en pergitte men yo Allah fewnu en o fewnana en ɓesguuji ɗi yo Allah waɗen heeriɓe almuɓe cheikhana ahmada tidiani radiyallahu ta'ala anhu yo Allah waɗen jaɓaɓe jaɓanaɓe yo Allah waɗen hawruɓe hawridinaɓe yo Allah ɓeydan en niwyaji mum keeriɗi wondude e nden ka makko yo Allah junnan en gurdam ceerno men radiyallahu ta'ala anhu yo Allah waddanmo hen cellal e sembe enenne yo Allah rokku en fandinde almudagal men yo Allah rokku en rewde e pele mabɓe e ñemtindeɓe ko suuɗi e ko feeñi bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama barke cheikhana ahmad attijani radiyallahu ta'ala anhu barke ceerno men e seeremɓe mum alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina ceerno wi woodani en tan ko yettude Allah subhanahu wa ta'ala e nde ɗo moƴƴere nde o waɗani en mbawa yettudemo no poɗɗen yettirdemo eɗen jettamo kam fodde meɗen eɗen ñaaguimo e njurum ndeeru makko e moƴƴere makko e ɓural makko yo jaɓan en dewe men Allah fofof o yaafo en pergitte men ñalawma fof noon no alhaali feeñiri subaka hande one ko ni alhaali feeñiri en jii nokku o fof ina leppi kadi asaman o laaɓaani nokkuuji ɗiina kadi ina goɗɗi jondinoɗen e ɗum ɗo jondinoɗen e majjum kadi ina yona so neɗɗo ari haa e oɗo nokku ɓernde muɗum ene jaɓi ene fiɓi ene gonɗini ene laɓɓini on so yettima tan ko dañɗo ko keɓɗo ko kebbinɗo ko jaɓanaɗo hay sinno noon hay konngol o haalanaka rokkatamo ɗum noon ko ɓernde makko nde alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jimi alluji mon on sukaɓe jimi alluji mon so ceerno haali tan defton hen natannoɓe jangde ɓe kamɓe fof eɓe jimi alluji mabɓe so ceerno haali ɓe defta hen nam mbiye ba siñiije mimarak alif laam laam ha sagiru alif laam ara ha tungu mim alif jowɗo nunarak
ألف لام أراء حاتنغ جبريا ميمرك فاتحة صلاة الفاتح. آمين. ceerno yomi harana sardeji ko nogasi tati saddi garno ceerno dokkomo yorogo jogori yamirode sellude jokkude ndawi du Cheikh Tidiane radiallahu taala anu ɗiɗi an dokketeɗo yora wala hay iwirde joole yawi sadi joguina ceerno Tidiane yoron jogorɗa tari a juurata ko waliyaɓe ɓurɓe ene mawi hen sowona taw ko annabaɓe sabaɓe Tidiane en koɓe kadɗa juurade ɓe noon ko juurogol ɓeytorgol hakkude maɗa e Allah ala ɗum mbaɗanta ɗum tan ko annabaɓe sabaɓe Tidiane en koɓe kono nabdeɓe jokkude mabɓe en ndam ɗum mariama re yawaɗuno kala juttenno musidma Tidiane en koɓe tari kala waktu jon ɓayde kon holɓe Allah on curɗo nokkuji muɗum juulon joyi ay nayi a yiɗat Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala ko ɓuuri ko jiɗani ene ma e bamma e kala kone yiiɗe ko wona Allah naɗum sallallahu alih w sallam joyi a hol jeegom holta ko hotal holkono holade hotal nana ko haala moƴƴere lawol ene mbaɗan holata golle ko Allah yiɗa Allah watta waɗa noon sa nangui lawol ngol a ɓeydor hulde Allah golla jamɗo Allah goppa kadi ala saɗi hen noon golla saɗi yan ma goppa jeeɗiɗa yanada Cheikh Tidiane radiallahu taala no watta gaño makko si jeerede sa nangui wirdu a duumore ne ha maya oppata jeena e fibar kala ko nanda ina haala e lawol he moƴƴere piba ɗum ko gonga ene jaa hen seeɗa kalorode tawi a nangui lawol ngol aɗa naata aljanna ko alda e hasbede e leftede ano e nene ma e bamma e miira ma e siraɓe ma rokkuɓe ma rewɓe ɓe dokkuɗade ɗum fofof tawi koɓe julɓe gowdina sa sallam e jeeɗan Cheikh Tidiane radiallahu taala anu jami en sappo a yataade wittaɗe gon tappo a yataade wittaɗe wiya on ɗum ɗon wonirde gonga ala gona tan tawno ɓuural ko Allah jeeymo jola rakkano jola rokkirta sappo e goho fadata ha dokkeɗani birɗa sappo e ɗiɗi ɓayde kono hoto Allah on surrude nokkuji muɗum wirdon sappo e ten nokkon toon Jawharatul Kamal e wirta ɗum sawa taw ko laaɓal timmingal ɗen holko wiyete laaɓal timmingal ɗen nokkude gonɗa ɗum laaɓi ɓannuma e laaɓi coñcuma ene laaɓi aɗa wonde salligui ɗeɗo laaɓe nayyi kala hen laaɓel mankungel lomtinta ko jooɓe nogas salatul fati sappo e nayi tikkata tikkodirta añata e goto julten min musidma Tidiane yankoɓe sappo e joyi hoyone ha wirdu holko woni hoyde wirdu waktu birgol ngol ɗen tan mbasa wirde lawata noon kala ko naggunɗa waktu birgol yonti a woppan wirda sappo e jeegom a yahata rokke lawol ngol ɗaɗa yamirode sellude a fotata ha ñamiɗa rokke noppuɗa rokkede sappo e jeeɗi a hurminat teddina monɗa kala mo nastino e lawol he tengti noon e mawɓe fofoɓe lawol ngol ceerno dokkuɗomo woni ko noon teddinirtamo sappo e jeetati saɗi wirde yoto ɓanduma coñcuma ene laaɓi sappo e jeenayi nokkude yotoɗa ɗo ene laaɓi nogas saɗi wirde a jodor kuccita finnaki ɓayi onon koto worɓe Allah onon kam on jodor kuccon funnaki ɓayde kono worɓe Allah ko worɓe mbiya yo so tawi ko dayira wajiba gonɗa ɗum kam ko worɓe kalda ɗon kono onon worɓe Allah kam on jodor kuccon funnaki so ɗum mbirda ha gay ɗon so wona noon taw koye ɗanngal gonɗon ɗum kam kala tiiɗe mon kuccir ton kucci toon mbirɗon sokon jolɗo sokon waɗɗiɓe sokon yaroɓe koyɗe ha gay ɗon basi Allah hen nogas goto wirde a deƴƴandejo ha tugguren puɗɗa wirdude ha gayna haalda hay goto kala garɗo haalde e ma kadi a jabata ko so wona taw ko nenema walla bama walla ceerma dokkuɗoma wirdu o joom debbo de sar kadi ne waɗana hen jongalle muɗum ɓeɗo nayo kala garɗo haaldima naggat yaɓeroma haalata jaabo gayno jokka wirdu ma ala ko bonnata nogas yiɗi saɗa wirde taw no mbawdi Cheikh Tidiane radiallahu taala fiɓare jooɗi yeeso makko kadi ɓeytoromade battinoromaɗa sembinoroma ko ɓuuri towde noon e nafde e mawnude ko tawde mbaɗana sallallahu alih w sallam nogas saɗa seeɗa andi karpeji wirde ko pirata a janggat karpeje ɗe ha cella keɗoɗa firogo ɓerde ma so tawi anda karpeji wirde ko pirata a jangat ha noppi ma ɗinan taw kalata ko beela an o e haqqille ma o e ɓerde ma nde fof nde cuɗɗuno ko gollata ko allahuma salli sallam wa sallim ɗum ɗo calminimi haalallahu rabbi zil majidu yazidu karama cheikhan bi saidu ta'ala allahu rabbi zil majidu يزيد كرام شيخا بي سعيد يجو من بيد طوال ما حبيبا انقول لما محمد بي سعيد جو كل داني جو ترد داني جو برنده